Kono annditee, no gasa si ko neenan jaara heɓuɓe lan ɓen naa mi ɓe wowlirta. Fii Allah, ndaaree lan min. Fii Allah. Ene, min, hay mi waɗa ɗum ɗo ka hakkille am. A faami? Min ko Ammi Jombi. Min ba annda yiɗi lan. Hay si mawmaaɓe no añidi en naa fuy. Min ka naa min sali heɓude jawdi. Miɗo ɗaɓɓude. Ko mi paykun ni, hay huunde laawaaki lan taw hannde. Si Allah no yeɗi en jawdi, en fof en heɓay jawdi. Kamɓe kay, si Allah no yeɗi ɓe heɓugol ɓuri ko ɓe woni ɗon, ɓe heɓay ɓuri ko ɓe woni ɗon. A faami? Min mi tewtaako ɗum, mi ɓooyaama wowleede ɗum, mi naniino ɗi, naa ɗo mi fuɗɗi. Hin? Fanku, nani? Mi weltike. Ka ɗumanno, ta miijo feewi. Ee, Allah giɗo. Min ko maapintanmi. Ko si an a waɗii lan ko metti. Ko ɗum noon si maapinay lan. Naa ɓe. Naa kamɓe wonta ka an. Ko an. A faami? Ɗo yiɗuma. Nani? Ta hulu fus. Min kay la yiɗi. Ɗo yiɗuma giggol laaɓungol pos. Tori Allah. Allah okkore ɓiɓɓe wuurooɓe barka. An e Allahumma amiina. Et puis ara ko siwtaaɓe. Mi heɓa ɗa siwtaaɓe taw ɗiɗo. Jonna ɓen ɗon. Mi heɓa siwtaaɓe tato, mi jonna ɓen ɗon janka jeddo. Tellement ko mi faala ɓiɗɗo kon. Miɗo huli haa ta taw dikkuɗo an on ko hoore am mi innitirta. Na sama kala. Mi innitiray mo hoore am. Mi fes, mi innay mo hoore am. Inna mo on ɗon Tabara. Mi wiyay mo Tabara. Mi waɗay ko porto, ɓe mi inna mo Tabara Senior. Tabara Senior. Tan faala ɓiɗɗo. Allah okkore ɓiɗɗo, e heɓay ɓiɗɗo, inchallahu. E heɓay ɓiɓɓe buy. Hewtoy. Taɓe taw en ɗo, ɓe sikka kamɓe on ɗen ño'ude. Ok, may oto. May. Ta barmini lan. He, Allahu akbar. Wat, ay bullanga ko yuwi lan non ko waddoy. Ye, onon kadi de. Abbe de. Ɗa anndi ya. A te wula pandi. Abbo. Jaja. Modi ma, modi. La yuwi ɗon ko ɗum ma ko ndaari he, ndaari. Ay batte bullangal. Ndaari. Awa waɗe noon doy sina. Yo, addoy. Brosu ga. Jon ko gamen brosu. A muintila. He, may, ta ɗum anno noon. Tawa ɗu leyto. Awa joni yaafi. Voilà. Ɗon ngoy laaɓi, he. Soobee laaɓi. Laaɓi? O laaɓi. O woye laaɓaali. Kono nganndi on naani. Kadi ko wonde lootude o nganndi. Ono nganndi. Na de wona de looteede. E jaka goɗɗo. Wona e hoore welo welo hara o alaa jawdi. Anndi min ari mi sikkay. Ko marɗo jawdi tu wonta e hoore ɓuttu. Kono jaka si Allah yeɗiima ɓuttu, a heɓay ɓuttu. Min onon ɗo. Nani ko ɗum waɗi on ɗo, ko ɗum waɗi on? Ko ɗum sina golle gesa, catte ɗen ni ka gesa. Ko ɗum. Min mi winno mi jombata tammo kono, he jam neeɓo. Welo welo on ɓeydike. Ne. E. On tawti men. Hakkunde Allah mi tawti o. Sellet. Sabuna, laahiru kadi ka arno, himo eti. Honno, Jan Aysatu Dowɗa. Ɓe ari ɗo hanki, ɓen ene, sina magoy, ene sina hombo. Pellet. Hey. Yimɓe ɓen. Min mi alaa ɗo sina. Ko neene gootoɓe mi mari. Ɗaɓɓay tun coki, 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 ka ɓe ɓiso hakkunde yimɓe. Ko jaaja e neene mi mari ɗo. E koto mi mari ɗo, e neene gooto. Ɓay mi haalanii ɓe ɗum. Sina ma ko neeɓi o ko sina ma. Min ni sina. Hey. Kono ko min seedi ɗon, ɓay min seedi ɗon. Woyo mi accan ɓe hakke hannde kadi ƴetti ɗon attriyes ɓe hewtaako la. Min ƴetti ɗon attriyes. Tawi ko ɓe sikki la mari sina. To ɓe hiwro lan aduna. Yimɓe ɓen ɓe seedata e eskoroyaaga, ko wiyetee kon eskoroyaaga. Ɓe yiya yimɓe no weldi tun ɓe ɓiso. Kono, si hunnduko waddi welduɓe, ɓe weldaano. Ɓe weldaano de. Naa ɗum ɓe haɓata. Jaajaari to ɓe sifanii ɓe. Jaajaari ni accir non. Ɓe tawtay lan ɗo. Ɗo hannde ɓe ka ñaaɗere maɓɓe, ɓe nuno ɓe yaanaɓe min ne. Annday, yimɓe ɓen ko non, ɓe yiɗaa ko nokkuule ɓuttata, ɓe yiɗaa few, kamɓe sago maɓɓe kono maɓɓe no sofiri non, ko non, ko non, mo kala ko mum ko non wayrita. Kono annda naa non. Ɓe enen ɗo, ɓe tawa enen ɗo, wonaa sina ɗo. Jooni non, ko ko waɗɗon ɗo mi yottoto. On sembi abbe tun, on sembi lan o iti peɗalɗi. Abbo ɗon laaɓigoy. Min kadi mi sembay on on fop. Ittana on peɗa on fop. Menen men fowtini on. Mi wakkilaaki. Owe, men fowtini on. Misali. Ko menen duwa on sembude ka. Kuday. E, aw, mi defata koye toori ni. Ɗon anndi ko ɗum waɗi, ɗon anndi ko ɗum waɗi koto. Onon ɗo laaɗi jaaja are kon koyɗe mon ne ɗo semba. O, min semba. Ko min sembata on koy. Ko min sembata on. Ko an mi fuɗɗorta kanko. Are. O, acce non. Awa jooni waɗen janngo. Waɗen tour tour. Hannde kono janngo ko jaaja ɗo. A waɗi tour tour. Tour tour. A jooni janngo kono nani. Ɗaynu ɗo yawo en haɓay. O waɗi ɗayno ɗo toori defetaake. Toori on de, hay si ɗayne waɗi. Hay si ɗayne waɗi de toori on. Anndi moodi mo nayni toori. Hay si ɗayne waɗi, toori on defe tun. Won ɗayne waɗi waɗal toori on ɗum ɗo yo defe tun. Awa kisa si ɗaynindiraka. Anndi sa alaa mo en a defi toori, ɓe wiya ko tampere, kono min mi yiɗu toori, nani? Toori no weli ha. Hay si miɗo mari jawdi, toori on miɗo yiɗi. Kamɓe de. Kamɓe de ka toori. On to naatuɗa e ceeɗu ko ɓeyi. Ko mi iwata ka dunkiire ley ga. Ko e tigga woyno feewi. Janka ƴetti janngo dunkiire ɗum ɗo no. Ƴetta e celbi moƴƴa. An haara ka rewata to. Rawani ndeya. Ko nde tiggaare. Moodi albarka. Jaaja Allahu batu neldunoola. Ehe, yahi ɗon e jam. Alhamdulillah. Ɓanndu no ɓutti. On yewte jam. Alhamdulillah. Golle ɗen. Ah, no jokka, nana. Ɓeynguure nden fof no e jam. Fof no e jam, fof. Awa, awa, awa. Kono oya woni Tabara. Ko to Tabara? Ɓe alaa ga, hiɓe yalti. O muuti ne? O way ɓe muutaaki moƴƴa moƴƴa. Ɓe ka dunkiire ley ga, ɓe seenino ton golloygol, ɓe ton. Kono hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ko honno geseeli ɗin hikka moƴƴiri ka mon ton? Ba hikka de. Anndi min ko hecci hanki mi arti ɗo. Hari on alaa ka diiwal ɗo ne? Hari mi alaa ɗo. Ye. Awa. On taw woɓɓe no e jam? Ah, hiɓe e jam, hiɓe e jam. Awa. Koye gil koye fewndo ɗo hikoye yalti. Menen noon min sustaani ɗo. Hikoye ƴawa tun yimɓe. Ɓeynguure nden fof no e jam kono? Ah, fof no e jam, fof no e jam. Alhamdulillahi. Walla jaaraama. Sina Fatou Leji ko waɗi ga, ko muñño ko. Muññaama ko kafuuji meɗen. Woyya. On jaaraama, dina alaa to. Ko hoɓɓe ɗo heɓuɗen ɗo. Ɓannu jullere nden ɗo. Jaka toon ɓe mbuuɗino ɗo. Ko ɗum yela, ko ɗum yela. Ko ɗum yela. Hari oya Tabara wala ni on fiyan seeɗa ka hari gisi jon anndaa. Min anndaa on. Min anndaa on. Awa, ono fini. Min anndaa on. Jaaja, kayan ɓen. Ay, min tigi mi anndaa ɓe. Moodijo mon ngo. Moodijo mon ngo. Awa. Anndaa lan kono. Mi e moodi mon miɗen anndiri moƴƴa moƴƴa wonaa seeɗa. Mi e moodi mon depuis boobo yaaga. Ko minen tigi haa min njanɗi, haa min iwri ɗo ni, min yehi min kadi Bisaawo. Mi yano toon ɗaɓɓugol. Oy, tawi onon mo yehi safari on ɗon. Allah. Kono on tan ko yaano toon. Tan ko yaani, tan ko yaani. Yaasi. La ilaha illallah Muhammadu. O yiɗi ɗo wala jooni si o kiika laaɓi. Petit. Kono way. Yaasi. Mi anndi ɗum. Jakasi, ma a yaha kano hiide. Hee, miñam ba jooni ko miñam. Lamar rewɓe tato. Yaadi wara burila. Ko lamar rewɓe tato. Miñam kono way. O, ko ɗiɗo marɗa. Mi wii miñam. Kono way. Gasi jooni, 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 jooni. Jooni. O, ɗo mi won. Min noon. Min noon ɗo mi wonta. Abo tun. Min noon miɗo. Yaasin. Yeeki jom ɓe cuma. Ka jombi yaadori. Anndi ɓee ɗo jooni tato. A jombi yaadori. Mi jomba, mi jombaali ma adori. Awa, ɓe cuma. Onon kam ɓe kadi ɓe resa e ɗe balɗe. Ko o porto ɓe wiyata célibataire kon. Pro Max on. Ko o. Ko mo suti ɗon. Jooni o fof hawta e jalomi. O, ɓe jalata. Haali o, onon kadi meɗen anndi o resa e ɗe balɗe. On annda kono sayna resugol ɓe artani. Ko mo suti ɗon ɗo. Yewta on fii ndu bandiire, accum ɓado ma moƴƴa. Har sa dogi, watte banto. O mo suti ɗon. Ko min e o fijiti. Ko menen juidi bi. Ɓe sifike, ɓe yewti. Ko menen yaadayno bannugol. O ko menen waɗi ɗiɗi jeenay e 10. Ɓe yewti few. Haa ko men janɗi ɗo seeɗa. O wii kanko o yehi ɗaɓɓere. Ko hannde non, waɗi duuɓi. Panndi o waɗi duuɓi 15 kan. Eh, no yurmi. Ɓay mi yehi Bisawo. Accuno baban Sara Boy fof feƴƴinaani. Hannde ɓe feƴƴi ko fan ɓe ɓi wittan. Ɓen fof feƴƴinino, ɓen fof. Bappa Tijja e Jongaasi to, ɓen fof feƴƴinino.